Marigo. Inspector Marigo. Duro. Bismillah. Voilà, Série jam alhamdulillah. Comme ni nga la jone pour soutenir l'enseignement éducation. Éducation. Donc kewu do on peut ke bi tan ni mawdo ni kewu inshallah sa do ko so arti den mbala inshallah so la de on ko so bari ko do lotika ko na ko jatto mo ko matière wallahi wo mais inshallah so la de inshallah amba ko sili ma wada pare ne sili Diiwaan ala Thierno Modibo on a sélectionné 7 de quartier et oui inchallah on a passé de garodo so atti inchallah yalla kenna woni yalla wuri de celli ala ko je so laado bandiraɓe wiyoɓe mbimi hay wimami onon fulɓe ko onon dembi ko cellal woni afungalu mo sellani wawana kono mo selli de ala koron kani diddo ngal ɗon cellalla duumigal yo jol yetto mbuure nder ngal ɗon legal bitegal Espagne ma taw toon ɓen laaɓaɓe oɗon fannu gandal kal ko humpi on jahli on jeehe nder oɗon alquranel karima on gorko golloraki goɗɗum sona nden deftere Allah nde ya laaɓaɗo ɗiɗon fantuji gandal jabanaɗo duwaw kono kay malaɗo woni no hannit ni ceerno Bocar Diallo ndin gandi sellude on gorko malaɗo woni yettu mburo so tawi ka debbo walla gorko ala fof de tawi hani kono te ɓesgugaru yettumo joni te mbiya alhamdulillah jiya afuma e juuɗe ma so tawi ka gorko aɗa gonde caɗele gorago yettumo ɗum ma gasana laaɓa onon di joguiɓe probléme financier finoɓe dawa jeeri dawa walo kono kay jiita hay hunde yettumo loto ɓanduma no hannit ni kanko gummaniɗa Allah waɗa hen newuya guite leydi kunure kayji taw hunuko ala ko wayma onon de yiɗɓe ɗannade ngala kayitaje ko ɗon dewo yawiri visa on e nawo e jungo makko fannuji ne kewita ko listara duwuji labtude ko wire oɗon fannu ruhya omo laaɓa ɗum kanko ceerno Bocar Diallo mbuura legal bitegal Espagne to Allah wela fo waɗa gandal mum ceerno Bocar Diallo ko geno feccane ɗum ngal gandal Inspector Marigo. Duro. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Je abandonne pas mon amour, ma série. Ndeysaan Victor ngandumi morso dembe bejel oɗo dillini no Mali la ilaha illallah o morso ɓe dañi hen résultat ji kewɗi bom minana no mbiɗa mimi o morso dembe bojel wallahi dillini no Mali moyi morso dembe bojel te mi andinma hen hunde ɓe mbaɗi hen kanuji kewɗi eho ah je me rappelle beaucoup noon siftata kam ko heewi wa aleykum salam mbaɗa e tampere jam tan ni mawɗum ni mbaɗa e golle bisimilla ma mbaɗa e tampere jam tan ni mbaɗa e golle jam tan seno hannde comme garnoɗo ɗo hannde pour yiide yindirde ma tan guila Allah fawma dow legal e guinden haaju en jindirani eyyi mbino hannde pourquoi pas mi ara jewten ɗo seeɗa saabu won haaju addomi ɗo en wono terrain gonanɗo e dow hoore legal e jimi donc sukaɓe joom sartaji gara ɗon kadi agressage ji kewi ɗon mbimi beela sum ari ma wallam hen seeɗa eyyi mi nani haala ma mi yetti Allah noon no feewi ko wiyete ko tan foyre mo Allah huɓɓi kam wona say ñifat ɗum imam disponible wona nda ko Allah haali ko kam an andi ɗum wona Allah ƴeewat kala mo wela waɗa ɗum laamu o ñalawma noon aɗa wawno ɗum miijade walla paɗa o ñalawma nda an aɗa andi a fotanani kam ina woodi eyyi adi en meeɗi yindirde eyyi kadi gonnoɗo chef de quartier legal ngal eyyi ko sehilam wonno kadi ko neɗɗam wonno eyyi merci sa yi hannde gotal mimo wona pour andema walla pour wasde andude ala wawi arda legal ngal kono on Allah ila waddino amen kono hannde noon Allah cuuɓi fawma e dow legal he neɗɗo kam so yiiɗi hunde haadimo ɗum tan ka gañƴo ɗum min kam wawama waddude
e yiɓam koye ennemi ji mbaddanmami ndax mawne vote ni kam a nani Zeydi on boy nihi on boy woni responsable on boy natta ko haaju mum wona a nani nda an aɗa andi ko Allah haalte ñande fof naata e 18 nen nda o terrain boyji wonɓe toon ɓe aɗa wiya ko warɓe agressé ana meeɗi fawde yitere ma e mbaɗa agressé nen mi meeɗa ko mi nani wottoñ julɗo toñata a nani te ɓen noon boyji kamɓe payi kam ɗo hande kala ko kaɓimi ha dañmi ɗum e oɗo leegal indépendance mo dañmi e oɗo leegal sababude boyji ɗin ɗon place o noon itto hen hakkille ma wadde mataw ko jinmi ko wawante mi sikkani te wonata so Allah jaaɓi eyyi kala ka sikkani aɗa wawi wadde eyyi ma won goɗɗo ma haalna waɗanma ɗum wona ɗo de joni wadde a jarama c'est moi liste nafoore jarama yaato goɗɗo ngal leegal min won ɗo aɗa roni makkam an kam cikkata an mbaɗɗa hoore ma tan ko annabi a wona annabi noon Père, ayant trop c'est trop. eyyi Anne, est-ce que ça va dans ta tête? ko woni probléme ma kedi Wona matière ma. Mais Anne, ok, si je comprends bien, gonirɗa chef de quartier ko pour aɗa wawa fiide womi yimɓe. piiɗo kam fof mi yofto Mais min kam kala piiɗo kam mi yofto laamu wona ni eyyi so Allah tottima laamu a woni laamɗo poɗɗa ko yurmade ɓe laamiɗaɓe. min kam kala jurmiɗo kam fof mi yurmo ɗum Te kadi o bonnani kam Sénégal mi nattu ɗum famde mi nattu famde Sénégal par ce que joni woni ɗo ko a wonda neyam mi waɗantama te ko joguiɗa ko taw ko yimɓe fof ndendi poti hen potani de hay bourse familial c'est pareil ouais. en jeyɗa ko parte mi waɗantama mi waɗantama de min kam kala holto pawɗon ɗum haasidam ko haasid tan haasido ko haasid tan o boy ko haasidam o boy meeɗa ka miɗande moƴƴere hay soko haasida e ko wawi wonde koye leegal ngal a jeeya omo jogui ɗo droit aɗa heeɗi te ko wiyatma ko ya tottuba ɗum ko intérêt leegal ngal foof a yaɗ ɗo duɗal to jangguinte so yon waɗɗo duɗal omo jangguina sukaɓe ko sukaɓe leegal ngal naftorto joni somi itti dognoɓe saret ɓe leegal ngal ma yiɗɗo gara saret hay kamɓe koɓe victimaɓe e leegal ngal ɓe gona n'importe qui te kamɓe balli kam ha jooɗimi ɗo anani neɗɗo haɗema wallude goɗɗo wallu balluɗoma ha para hay sa laamima poɗɗa ko rendude fondude votanɗoma ema votananima foof kamɓe ndendi foti hen aɗa heeɗi de par ce que ko jeyɗa ko foof kamɓe ndendi poti hen te père trop c'est trop Victor Hugo mina c'est trop a wari kam haala hewko aɗa min goñinmi en première leçon ma woni ordonnance o première leçon ma woni ordonnance uji ma wata feere aɗa yara ordonnance uji ma aɗa heewi leçon de morale espèce de marigot te kam o wasdemo andude tan eyyi ɗum wona an tottirta ɗum ko mairie tottirta ɗum holɗum leegalam mami haalan mo mi wiyam yo yaato mairie o haalna maire ɗo min wonɗo liste nafoore ɗo min wonan ɗo maire liste nafoore foti ko wonde nafoore fotani wonde nefoore ça veut dire quoi rendina yimɓe fof poti mala mari yimɓe mimi ɗo min wonɗo maire janggo e jaam Allah no wawi kam no ittude mona maire yahat leegalam ngal a wona yahat ka chef de quartier inchallah quartier eyyi an to gonɗa ɗo cikkiɗa ka chef de canton ka chef de quartier ɓolo a yewanam ɗum a yew chef de quartier o Victor Hugo sa pari gara jara ordonnance ma aɗa heewi haal espèce de marigot ɗum ku abbu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeygu terrain Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko
nder lebbi 12 ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS njehen